القرآن به القرآن يا النبي صلى الله عليه وسلم القرآن جبنا من واننا نيمbe e kanko man on wi on ji'o en jawmirawo moɗon de sahabu en ƴawimo o waɗani ɓe misalu walillahi lmasalul a'la o wiyata ɓe woodi ɓillaɗo her duniyaɗo heɗi yigo lewru na ɓe yigo nangue woodi goɗɗo wirni goɗɗo na yimɓe pat ɓe giya nangue masalan wala o ɓe o wala birnaɗo nge woote bo e noon mumini en natɓe aljanna tan mi yigo jawmirawo amma her duniya ɗum heɓata ko wato kanjum banu israila ɗaɓɓiti biyanɗo ɗo ɗaɓɓita e yiya allah fu ma o jahilijo malla bo o yakake banu israila en ko tefino ɗum hunde nde heɓata ko jawmirawo wiya moussa an annabi moussa lan nu'mina laka min gonɗinoytama hatta nara allaha jahara ha min mbiya allah wato hande jahara tan payyan qiyanan giɗɗe gite hoore o ewi jahara tan ɗo ɗum lattiba ɗum darani masdar ru'ya nara ru'ya tan o ewi jahara tan ɗum jamɓu jahir ay mujhirin alhaal amin min ɗo giyamo laaɓɗum masalan nde ɓe mbi noon ɓe ƴami ko han day fa ahadatkum saiga e ɓe faɗɗa kanjum wi adama to waɗan do'a o do'o ko allah seniɗo yerdotota o do'a ko allah yiɗa fa ahadatkum saiga o wi a sayhatu wato sawtu malaikajo ahadathum nangi ɓe faɗɗa wato fa muttum mayɗon jawmirawo wi fa ahadatkum nangi on assaiqatu wato assayhatu sawtu fa muttum mayɗon sawtu ɓurɗo sembe masalan wato hande ɓuuri ɓe sembe sawtu mawɗo jawmirawo umri malaika en telwi masalan ɓe maayi wa antum tanzurun jawmirawo wi on ɗon giya bo ko wafi on alhaal moɗon on ɗon giyama halla bikum ko hoɗani on ɗum woni wato hande masalan wafrego ɓe maayde annabijo ho annabi moussa hori ɗon oɗo tora allah oɗo wiya jawmirawo ammi sufti ɓeɗo ɓurduɓe on ɓe gardino tuubu katto mi hooti ɓe maynama banni her luttuɓe jawmirawo am oɗo yeldito oɗo tora allah seniɗo ummitini ɓe kanjum jawmirawo wi summa ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun jawmirawo wi summa hooti ba'athnakum min ummitini on o darni ɗum dalila her ƴummugal min ummitini on ahyaynakum min geeɗitini on min ba'di mawtikum daga ɓaawo maayde moɗon nde la'allakum tashkurun ngam getton ni'matana nema amin bidhalika kaya ummitingo on ngam min geeɗitini noon min lorni on ha saare duniyaru babal fajjitago kuuɗe booɗɗe ɗum woni min neminiri on ɓe ummitingo on ɗum latti ɗum dalila her kala aajilu fu her ummungal jawmirawo wi wa dallalna alaykum algamam wa anzalna alaykum almanna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum walakin kanu anfusahum yadlimun فكفروا وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وذللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون قال الله سبحانه وتعالى وظللنا عليكم الغمام jawmirawo limti moƴƴere wonde wonde ɓe garti banu israila bo ummitina ɓe gartidi ɓe annabi moussa ɓe tawti jama aya maɓɓe ndeya ɓe kawti wato ɓe ɗon nder ardu tiihi allah seniɗo masalan wembi ɓe har nder lebde masalan ɓe wembori duuɓi wato hande duuɓi 40 ɓe wembi allah seniɗo wembi ɓe duuɓi 40 ɓeɗo ha ardu tiihi wato ha farsahuji seeɗani windoɓe qisaji tafsiru ɗo wiya ɗum woɗɗay farsahu 7 yaajugo man juutugo man farsahu 12 ɗum ɓurata kilométre 50 e dow 30 ɓurata noon wato hande masalan ɗum ɓe wembi duuɓi ɗi fu ar ɓe ummi fu ɓe ñallayaago ɓe mbaala ɓe umma ɓe lorta ɓe ummino ɓe ɗo wembi o wi ɗum woni wato hande ɓe daysiri ɓe jooɗi duuɓi ɗuuɗi duuɓi 40 wiyama wato kollabji maɓɓe
ɓe paɓɓay ɓe sañi ɓe aawayi nde ɓe ummi fuu ɓe gancay ɓe banni yiyama Allah seniɗo tabitini koltalji maɓɓe ngam annabojo mo e gondino goo ɓeɗo mbaɗira istinasu to yimɓe wonnake hara akhlaquji muɗum bo'itingo ɗum duuɓi 4 wato ɗum woni jisde ko yimɓe gaylorto masalan andal bono hebrete duuɓi 20 alqur'ani ɗum bo ɓeɗo mbaɗa istinasu ngam alqur'ani jippiri duuɓi 23 ɗum istinasu to horama bo tawan noon hidde ka andal gasa her yimɓe fuu seeto ɗum siki duuɓi 20 ɗum wiyete wato hande masalan gasnugo andal e noon wato hande jiilubo waylata ɓiɓɓe adama waylata dow ɗabi'aji muɗum seeto ɗum siki duuɓi 4 o wi wato annabi Musa lordi ɓe yimɓe goo o wi wa sallalna alaykumul ngamam jawmirawo wi min ɗownani ɓe rulde har ɓe gancata goo ɗum wonnangue ɗum sahara Allah seni ɗum moƴƴani ɓe waɗani ɓe rulde wato duule naaɗe gulɗe wato hande ngamam Allah seni ɗo waɗani ɓe rulde ɗe lemde nde hinnaye ɗo dow maɓɓe nangue torrataɓe wa sallalna alaykumul ngamam min ɗownani on rulde ay satarnakum bis sahabi min suuɗori on ha ngulinangue ɓe rulde arraqiɗi ɗelemde min harri shamsi ɗum woni o ngulinangue fittihi ha leddi wembere Allah seni ɗo wembiɓe masalan wembiɓe nder ladde sahara duuɓi 4 o wiyata wa anzalna alaykumul manna wassalwa ko ɓe ñamata bo Allah seni ɗo tomnani ɓe o wi wa anzalna min jibbini alaykum dow moɗon fi har leddi wembere nde har wembere ha fihugo almanna biyete ɗum mannu wassalwa e biyete ɗum salwa Allah seni ɗo tomnani ɓe ñamduji nafanɗi ɓe ɓalli ɓarkiɗinaɗi masalan ke anɗi biyete ɗum mannu be salwa tafsiroɓe alqur'ani wi ko wiyete mannu ɓe mbi ɗum nonde jumri Allah seni ɗo tomnanta ɓe o wi turanjabin o wi bana ɗacce baɗanɗe har haakoji yaakeji fasluji goɗɗi ɗacce belɗe ɗo waɗa her wato awalloji ɓe haakoji fu nden ɗum dakam ɗum ba jumri ɗum ɓuri nandugo noon o wi wato jawmirawo tomnana ɓe masalan o wi wa salwa be wato biyete ɗum salwa tafsiro e wi ɗum colli Allah seni ɗo yoftana ɓe colli ɓe nanga wato hande ɓe kirta masalan moyjo fu haji ay kikiɗe sey yande asare tan yande jum'are tan colli ɗi garata mo nangata fu nangana yande jum'are yande asare ɗum julde yahuda en wato kanjum ɗum wato ɓe huwata ñalomare man ɓeɗo teeɗininde har ibada ko ɓe nangata fu ɓe nanga yande jum'are kanjum o wi wato Allah seni ɗo wi min jibbinani ɓe man ɓe wassalwa huma kanji ɗiɗi wiyete atturan jabi kanjum woni ba jumrigo wattawi e colli asumana ɗum colli masalan wato Allah seni ɗo yofanta ɓe gara e nanga bi tahfifi wato ɓe hoynugo mimi sumana o wi wal qasri rammingo wala hamza ɓawo alifi ɗo sumana noon wa qulna jawmirawo wi min mbiɓe kulu ñaame min tayibati ma razaqnakum beltinaɗi komin diski on mawol ɗo ma wato hande masalan ɗum masdar wato hande beltinaɗi risku amin hemoɗon min tayibati rizqina ilaykum wato ñaame beltinaɗi komin diski on tolligo wato ɓe kirsa ɓe ñaama wato hande masalan turan jabingo o wi wala taddakhiru Allah jarribi ɓe fayin wiyeta e ciga to ɓe ñaamita ɓe ndesa wato hande masalan ɗum woni moƴƴere kala nde moƴƴere waɗi fu to goɗɗo masalan jawmirawo to o laari o tawan Allah jarriboromo kaza en jii annabi adama Allah haɓi ɗum leggal gotal nder aljanna nden ɓe goo bo nde o moƴƴani ɓe o wi wala taddakhiru ta cige fa kafaru an ni'ma ɓe mbuli nema goo wato hande masalan ɓe gayti ɗum waddakaru ɓe cigi ɓe luuti bana ko wiyaɓe nde ɓe mbaɗi noon fa kutiya anhum ɗum taƴa ɗum acciɓe ɗum torraɓe mbeela wato ɓe luuti masalan fa kutiya anhum kanjum ɓi adama wajitoro kala nde o wi Allah soni ɗo ta'i nema maako her dowma goɗɗo fuu o anda goɗɗo man on sababu woodi ko waɗi on woodi ko o waɗi masalan wiya adama to wi moƴƴere Allah usti her muɗum fuu tuuba andita woodi ko luuti jawmirawo seniɗo ittata moƴƴere mum mehre kanjum to iyele pamɗi a yiyata mumini en tuubata yawata her mboɗi e ngaawi ɓe andi kamɓe won sababu gedde maɓɓe on wangi
wato gedde maɓɓe ɗuuɗi jaali boɗɗe maɓɓe jawmirawo fakata anhum o tayani wato fa futiya anhum toɓante ɗum wato mannuɓe salwago gam ɓe luuti ɗum taƴanaɓe masalan o wi wama zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun jawmirawo wi ɓe toñaki amin wama zalamuna bidalik ɓe toñoraki amin be majum wato ɓe toñoraki amin wato hande ɓe hugugol waɗum ɗum min mbaɗani ɓe mbondi nden wato hande min kaɗi yeɓota e mbaɗa kaza toñande nde dow maɓɓe wartata walakin kanu anfusahum yazlimun se kay nafsuji maɓɓe ɓe toñata bi anna wabalahu alayhim gam halaku e majum dow maɓɓe loroto wa id jawmirawo wiyata wa id qulna dkhulu hadihi alqarya وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ قلنا جومراوي وكت من بيبه وإذ قلنا لهم وكت من بيئة بنو إسرائيل بعد خروجهم باورتاغو مأبه من التيه بفابير ومبرنده duuɓi sappan e nayi jawmirawo wato hande masalan raf'i tiwoyr maɓɓe wato ko woni noon to yimɓe siki duuɓi sappan e nayi ɓe gayloto e famarɓe maɓɓe mawni yetti wato hande masalan dotti en gam annabo en fo Allah seniɗo neliran ɗum ɓawa duuɓi sappan e nayi se a tariha annabi Isa alayhi salam kanko woni laama masalan o sawiya wuura e herduyama hidde yahuda en mbaramo fe'anamo wiyete hidde ko yahuda en fe'anamo er wargo masalan o yettay sappan e nayi tarihaji mbi duuɓi maako ko entori sappan e tati alqur'an yecci en ha suratu nisa ɓe mbaraymo wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu llah Allah enkinimo on o jippoto ɓuragare jamanu ko jawmirawo wi kanjum woni o gonga ɓe peƴƴanimo her wargo nden ɓe nandi janama be goɗɗo ɓe mbari ɗum bal subbiya lahum noon surawol nisa yecci en annabo en fo duuɓi sappan e nayi e ko wiya noon duuɓi sappan e nayi neldete wato hande masalan ɓeen man horago maɓɓe ha ardu tiihi ha leddi wembere duuɓi sappan e nayi ɓaawɗon nde ɓe gurtinda masawi uji maɓɓe goɗɗi fayin o wi wa isqulna lahum wakkati min wiɓe bada khurujihim ɓaawa wurtago maɓɓe mina tiihi daga wato leddi wembere Allah seniɗo huwo ko mum o wembi ɓeer nokkure faande duuɓi ɗuɗɗi ɗi wato hande ɗo ɗon ɓe gancata ɓe pinar ɓe ummino masalan o wi udkhulu jawmirawo wiyata ɓe naate hadihi lqariya wuro ngo o wiya baytal maqdis naate baytal muqaddas aw malla bo ariha wato ɗum en ɗegure sham on naata wato hande wuro ariha ko baytal muqaddas tafsiroɓe luuri ha man e ko waɗi ɓe luuri ɗo wato ɓe mbi wato ɗum baytal muqaddas ariha kam annabi Musa tawaka yake ɓe naata ɗum o maayi annabi Musa maayi kanjum wato hande luural tafsiro e man o sappi ɗo ɓe mbi wato hande luuto maako on Yusha on wato hande naftidu ɓe maɓɓe ariha Allahu alam ariha non noonna woɓɓe mbi urayha bana Zulaykha woɓɓe mbi wato bana wasnu Karbala arayha ko aruyha Karbula lakinnahu ko lolli her ɗemɗe jonta ariha ɓe mbiyata masalan ariha ɗum inde wuro her leddi Sham har ɓe majji man bo ɓeɗo ɗo wiya wato hakkude wato nokkure wiyete Qinnasrin be hakkude baytul muqaddas ɗon ɗon ladde nde ɓe majji man ma bayna Qinnasrin wal Qudus ɗo woni wato ladde nde ɓe wembi duuɓi sappan e nayi Allah seniɗo umri ɓe naata wuro ngo tafsiro o wi ɗum baytul muqaddas ko bo ariha fakulu ñaame min ha her wuro go haysu shi'tum har jiɗɗon fo rangadan ñamɗe peesiɗe wala kala ɗum sam jawmirawo seniɗo wi ɓe naata wuro baytal maqdis ɓe ndema wato ɓe gurda ko ɓe jiiɗi fo wala kala ɗum masalan la hajra fi katti wala her muɗum waasi an bimana rangadan waasi an peesi ɗum katti wala her muɗum nden o yekki ɓe sifana ɓe naatirta wuro man ɓe sali fay jawmirawo wi wadkhulul baba sujjada
naatire wuro ngo on naatata o tum mari ha to baytul muqaddas on naatira ngo ay baba ha dammugal wuro ngo sujjadan alhaal moɗon on nayniɓe bimana on lesniɓe ngam yankungo on naftira wuro ngo on wato hande on ɗo lesni on ɗo yankini bimana mutawabi'in sujjadan ɗo naɓe ɗo tiggitiɗe her lesdi dasa ha naata wuro na kan joni maksud wato hande masalan on yankiniɓe ngam sujidere nde yimɓe sujjata her julde ɗo ɗum yankungo on wala har yaakeji ɓi adama ɓurata ɓadugo Allah bato oɗo sujidi wato yaakeji mako pat yaake o ɓurata ɓadago Allah to oɗo sujidi ngam yankungo ngo ngam yankinango Allah kanjum ɓi adama wato hande o laɓɓinta do'a her sujidere o ɓuri ɓadago jawmiko Allah seni ɗo wi e nastira wuro ngo wato ɓe nastira ngo ɓe yankiniɓe munhamin ɓimana turiɓe yankiniɓe wa ɓuɗum mbi'on Allah wi to ɓe wari nastugo wuro bo ɓe mbiya hitta ɓe mbiya banni kalimawol ngol ɓe mbiya hittatun faranego ɓe mbiya jawmirawo yaafo ɓe junubaji maɓɓe hittatun faraneki junuba ayo on mbiya mas'alatu na torde amin hittatun yaafego faranego boofi amin suddanego ayibeji amin mbi'on banni on ɗo turi bo ay an tu hatta anna khatayana kon mana noni boofi amin wato hande liɓe bimana boofi amin itte min tuubi jawmirawo yaafu min mbi'on noon on naatirango noon ɗum mbiya kalimawol ngol on ɗo turi bo on nasta masalan nden wato to jawmirawo wi on mbaɗi noon nakfir lakum khatayakum yukfar lakum khatayakum tukfar lakum khatayakum qira'aji tati min jaafo on junuba moɗon to on mbaɗi noon yaake mon on nañiɓe dow tawadu on nastiri wuro man on ɗum mbiya bo kalimawol ngol Allah umri on yaafeki masalan ɗum do'a wato on mbaɗa noon yukfar lakum farane on khatayakum boofi moɗon bil yaa'i ɗum qira'a naafi wato gariul madina jangiri yukfar lakum khatayakum tukfar lakum khatayakum ɗum ibnu amir luttuɓe bo jangiri nakfir lakum min ɗo parana on toon mbaɗi noon min ɗo jaafo on o wi kanjum o wi bil ya'i watta'i mabniyani lil maf'uli fihima ɗum qira'a nafi be ibnu amirin jumhur bo jangiri be nakfir mabniun lil ma'lumi min jaafo on khatayakum boofi moɗon wa sanazidu l muhsinin jawmirawo seniɗo wi min ɓesduma al muhsinina wonuɓe ko woni mboɗenga ihwan muraqaba hel dewal Allah kanjum wiyete ihsanu bi mana wato to aɗo waɗa mboɗenga bata aɗo yi'a Allah ni woni ihsanu masalan to a yottaki nun bo a yotta e daraja mushahada bo a haɗa hir muraqaba masalan wato to ni hande masalan aɗa waɗa dewal to a yottaki ba aɗo yi'amo bo wato hande a yotto oɗo yi'e kam a andi tafattar oɗo yi'e e ko yeeso lamɗo duya ɓi adama dari fakkat o waɗata ko mettata lamɗo man ɗo yiyamo kam e kanjum ɗum to ɓi adama waɗan mboɗenga wato anda mboɗenga ka Allah ɗo yiyamo ɗo andi ko watta man ta ona dariya ɗum wiyete ihsan Allah seni ɗo katabal ihsana fi kulli shay hatta fi zibha ko her hirsugo dabbayel mboɗɗine benne laɓi moɗon annabi e sakkoyel ko lutti ɓi adama waɗa mboɗenga woni hoore hunde fuu wa sanazidul muhsinin Allah seni ɗo wi min ɓesdanan wato wonuɓe bitta'ati ɓe ɗowtare sawaban baraja fa baddala alladina zalamu qawlan gayra alladi qila lahum jawmirawo wi fa baddala min gattiti fa baddala alladina zalamu alladina ɓen zalamu toñiɓe ko e muɗum banu israila fa baddala wattiti minhum her maɓɓe e gattiti qawlan konngol gayra alladi qila lahum en faami her minhum ɗo wato naaɓe fuu wato wabtarɓe maɓɓe se sali ba Allah wiigo wato wabtarɓe maɓɓe sali ɓe wayliti kalimawol ngol annabojo yecci ɓe mbiyago e mbaɗi gongol ɓe waddi gimol gongol ɓe ɗo yima har ɓe naftata wuro goo bo ɓe sali wato hande masalan nastirgo wuro goo be wato turugo yankinago ɓe jooɗi ɓe ɗo dasa wato hande masalan ɓe jooɗi ɓe ɗo dasa dasgo masalan ɓe waɗi nguluwu ɓe waɗi salitare masalan kanjum ɓe fela o wi wato alladina ɓen zalamu toñi ɓe baddala wattiti min wer maɓɓe qawlan konngol gayra alladi qila lahum tana mbiyagol ɓe fa qaalu ɓe mbi badal ɓe mbiya hitta faranego junuba go ɓe mbi habbatun fi sha'ara ɓe mbi wato masalan ɓe giɗi alkamari wato ɗum wiyete habba fi sha'ara wabbere sangamol wato hande hitta wato ɗum liɓaneki masalan ɓe gaddi kalimawol gongol ɓe ɓeddi nunu
kangol ɓe wiyata nunwol wato hande yahuda wato ɓe ɓeddi masalan hinta ɓe mbi hinta ɗum wiyete tafsiru habba fi sha'ara ɓe mbi ɓe giɗi alkamari mboɗeri wato ɗum ɓe mbi masalan ɓe acci wato ɗaɓɓitigo jomirawo wato falana ɓe junuba go to faame less man jance to faame less man wato istihza'u soyde nuɗɗingu ko annabojo maɓɓe wi hippa o wino ɓe ɓeddi nunu ɓe mbi hinta ɗum wiyete habbatun fi sha'ara kanjum wiyete masalan algamhu o wi wa dakhalu ɓe naati wurogo dow jance ɓe sali turgogo ɓe wi ɓe jooɗa ɓe jooɗi ɓe ɗon dasa ay yashafun ɓe ɗon dasa wato hande ɓe dawɗe maɓɓe ala astahihim dow dawɗe maɓɓe dow ɓaɓɓe maɓɓe masalan ɓe mbaɗi noon ɓi adama faama ha ɗo bo kala ko annabojo wangini pat to a ɓesdinina ɗum kanjum en andi wato turgo ka ɓurno hoygo nde ɓe sallitini ɓe jooɗi ɗo ni e pelama ɓi adama ko annabojo wangini her dina pat ha ɗo hertotton ngam allah seniɗo masalan kanko o neli annabojo ha wangina ko o wangini ɗo o nakkisayi kanjum ɓe nde saliturago jooɗi go ɓe pelama o wi ɓe dasi wato ala astahihim fa anzalna ala alladina zalamu jawmirawo wi sababu man min jarribi ɓe min yangiti ɓe ɓe yangada fa anzalna min jibbini ala alladina zalamu dow towniɓe ko'e muɗum o wiyay alayhim ngam ha o holla sababu ko o yangitiri ɗum nokkure damiri amma o waddi inde zahirire ha o yecca sababu ko o yangitiri ɓe o wi fa anzalna min jibbini ala alladina zalamu dow towniɓe ko'e muɗum fihi ya konngol ɗo waɓu zahiri wallingo inde zahirire mawdi a nokkure almudmari suuɗetende no en andi to ɗo ɗabi'a bolle o wiyanno alayhim ha o yecca ko o yangitiri ɓe ngam ɓe tooñi koye maɓɓe masalan ɓe luuti allah mawɗo wiɓe kaza ɓe cali o waddi ɗum mubalaga tan ngam fantingo fi takbihi sha'anihim wato er hallingo wato sani maɓɓe o yofti ñaw dow maɓɓe ɓe nafti wuro wato ƙudusgo allah seniɗo yofti ñaw dow maɓɓe wato mbari ujuneje ɗuɗɗe seɗɗe reyaɓe ujune sappanɗe dayiɗe masalan hummaydi wato kanjum o wi rijjan ñaw wiyetengo rijjan kanjum wiyete adaban yangada ta'unan wato anden yangada kuɗo wiyete ta'un aljudari wato bagasidan variol allah seniɗo waɗi ɓe ñawdatako wato hande masalan en andi ɓadi ɗon allah seniɗo hoynani wato a ɗibbawu en o itti ñawman masibo man nder duniyaru ya adama o anda allah seniɗo on walli itti ɗum na ɓiɓɓe adama ngam tullangu ngu hoyngu ɗo salori aɗi bawu wende allah ittayi ɗum hasba meese en andi meese yettata masalan wato gasidan hallugo gasidon jawmirawo itti ɗum her duniyaru fu wala wato o andini sagle mako ñawdoɓe masalan ɓe kabdi ɓe leɗɗe ɗe allah andini e masalan ɓe jaali gasidan her duniya fu a tawata bariol ha lutti hande masalan nden tullan ɗuɗɗum ɗo salori e masalan ɓe mbawata en anda jawmirawo seniɗo waɗata hunde fu hasba wato ɓe mbawa jaalago ɗum ɗo salori e masalan to jawmirawo jarriɓe e banu israila ta'unan ñaw hungu wiyete masalan ba judari o wi min assamai daga asama ɗum iwato diga allah o wi bima kanu yafsugun sababu ko ɓe laati ɓe wurtirta ɗo tanki allah jippinta masibo sey sababu gedde jawmirawo ɓamtata wato hande masibo bo sey ɓe tuubu to ɓiɓɓe adama yi jarriborama ɓe wato saɗirmaji ko bo ñawuji ɓe anda kamɓe on sababu ɓe ɗowtana e allah ɓe lorto ɓe tuuba wato hinnaye wato hande iwan her allah be kuuɗe ɓiɓɓe adama masalan bo ɗe ƴegoje her asama'u to laatake kuuɗe maɓɓe kalluɗe masalan kanjo iwata her maɓɓe masalan ɓe garjete kalluɗum kanjum jawmirawo wecci en ha ɗo o warji ɓe wato rijjan yangada min assamai daga asama bima kanu ɓe ko ɓe laati yafsuquna ɓe gurtata her ɗo tanki allah ay bi sababi fisqihim be sababu fasikaku maɓɓe ay khurujihim wurtago maɓɓe ani sa'ati wato ande her ɗowtare fa halaka minhum fi sa'atin 70,000 jawmirawo seniɗo halkirta a goota yimɓe ujuneje 50 yo kanjum ɗum to ɓiya adama yi allah jippini ñaw fakat andi yimɓe man on ɓeetake ñawuji goɗɗi kesi ɗo wanga masalan ɓurna fu haaɗi fuɗɗiri fu ɗum yeddugo allah yo wato masalan ñawdigu man ɗum tuubu e dayego geddu allah wato ñawuji caloranɗi ñawdoɓe wala wato ñawdowo ɗum sababuji man ɗum geddu allah ɓiɓɓe adama dayo gedde
ngam en mbi ko waɗi ummatoje caalinoɗe en ɗo janga qur'anu ha ɗum nafa en wato nafo daman kuren Allah seni ɗo jarribi wato banu israila masalan be ñawta u ngu mbari wato 70,000 ujune safanɗe jeeɗiɗi aw malla bo aqalla ɗum konngol wingol aqalla ɗo ujune nogas woodi konngol wi ujunere 24,000 ujune nogas e nayyi kanjum wato aljalalu assuyuɗi saffata o aqalla wa id istasqa musa وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الله سبحانه وتعالى وإذ استسقى موسى لقومه ɗon bo wata jawmirawo wiyata annabijo waskurwolu id istasqa moussa wakkati annabi moussa ɗaɓɓitirno jaram e ɗonɗama ɗon bo ha ardu fihi toon wato hande masalan annabi moussa wato hande masalan o maayi wato fi ardu fihi wakkati ɓe ɗonɗa yimɓe man wato ndiyam wala nden wato hande masalan ɓe doggitani moussa annabi moussa Allah seniɗo umri ɗum o fiya hayre ndiyam wurta her muɗum her bawɗe Allah her ɓuuri yorugo ɗon wurtinta keccum en ɗon giya her koseje ndiyam ɓulata ko an kanjum o wiyata waskur innu id wakkati istasqa moussa wakkati annabi moussa ɗaɓɓiti wato jarnital ay talaba sukya o ɗaɓɓiti wato jarnital o ɗaɓɓiti ndiyam li qawmihi o ɗaɓɓitani yimɓe maako banu israil o gaɗa tichu waɗiga ɓe ɗonɗi wato fittihi ha leddi wembere go har ɓe wembino arduɓe ɗuuɗe nder ladde hamadare go faqulna jawmirawo wi min mbi annabi moussa go idrib bi asaka alhajar fiiru wato hande sawru maɗa ndu alhajara hayre sawru ndu annabi moussa o jogui jawmirawo seniɗo kayru o hokkimo wato mu'jiza kayru o fiino maayo seeki ɓe eeri kayru ndun Allah wimo o fiya fiiru sawru maɗa ndu wato alhajara hayre woɓɓe sifa juutugo maaru sifa yaake maaru e inde maaru ɗum ka fat yahtaju ila sahihi hadisin hade hadisewol cahingol tafsiroɓe ɗo bolwa wiya ndu nab'a juutugo maaru fota ɓe darne maako hay ndu piyanɗe kaza ɗo fat yahtaju ila sahugo hadiseji man Allah seni ɗo umrimo wato hande fiirugo wato hande masalan hayre ɓe sawru maako hayre nde ɓe mbi wato bana no tafsirowo men wiɗo wa huwa alladi hayre nden farra doggiɗino bi sawbi limse maako woodi nde ɓe tumanno annabi moussa masalan wiyango annabojo ko fota ɗum peseraku ɓe mbi woni o yiwdata ɓe maɓɓe o ñawɗo wato hande masalan o ñawɗo masalan kanjum waɗi tata ɓe giya ñaw her maako wo intifakul musayayni auzubillah mbiyanɗo annabijo noon wato hande o hufri nden jawmirawo seniɗo yiɗi ha wanginana ɓe toan wato hande oɗo yiwa nden hayre doggiɗi ɓe limse maako o accimo mere o tasni hayre goo ɓe tawi o kisɗo wato hayre nden wato hande o fii ɗum ñande man o fii ɗum wato hande piyanɗe hayre nden wiyama diga nden jibrila umrimo o hoosa nde wa huwa alladi farra hayre nden doggudu nde li sababihi ɓe limse maako khafifun hayre hoynde nde teddayi murabba'un nde luki nayyi karasilu rajuli wato mawnugo maare ba hoore ɓi adama rukham ɗum hayre rukham bo wato ranere wato rukham ɗum noon nde ka e waɗirteɗe lacho wato hande rukham ɗum hayre wato hande ranere jaɓande wato hande masalan wato hutinirego he pentuire masalan o wiya aw kizzan malla bo ɗum hayre kizzan to kizzan bo woɗere ɗon bo noon nde muɗum woɗere masalan fa darabahu nde Allah umrimo o fiya hayre go o fiinde woɓɓe ɗum jinsi ka e hoosere ɗuur ha Allah wolyannomo go o wi fanfajarat se noon noon wato hande fanfajarat min husnata asharata ayna e faɗɗiti her hayre goo wato ilduɗɗi 12 ballimgal wato leƴƴi banu israila ɗi o wondino fanfajarat faɗɗiti ɓuli ɓe sembe inchaqqat wato feeri wa salat ɗili min o her hayre goo isnata asharata ayna wato 12 wato ilduɗi ko wiyete aynu wato ko wiyete aynu ɓurɗum saydu yettay naharu ɗum wiyete noon masalan maayo wato maaje ili wato hande masalan faɗɗiti maahoye ili masalan 12 bi adadil asbaɗi ɓe limgal leƴƴi ɗi o wondino o wi gad alima kullu unasin mashrabahum kala wato yimɓe ɓe o wondino banu israila en ko en fuu
kala leñol fof andi yardude muɗum ɓe ɓillotiray o wi wato kallu sibɗin wato minhum kala leñol fof e maɓɓe wato ande andi yardude muɗum ay mawdi e surbihim wakkati wato nokku yardude maɓɓe fala yashrakuhum fihi gayruhum hawtantaɓe wato hermare tana maɓɓe wa qulna lahum jawmirawo wiyata min wiɓe kulu washrabu min rizqillah ñaamen jare min rizqillahi risku jawmirawo ñaamon mannuɓe salwa jaron ndiyam belɗam wala ta'asaw tata bonne fil ardi e lesdi mufsidin alhaal moɗon on bonnoɓe ta mbaɗe bononda her leddi allah akkanni ɗum o woli wato hande asiuɓe fasadu fu ɗum mana tata mbaɗe bononda her leddi gedde luutugo allah to ɓi adama luuti allah kanjum woni geddal kala ko allah haɗi pat ɗum torra her duya e dina fu kala ko allah haɗi pat ɗum torra e dina duya e dina fu a andi ɓe a anda fu deydey ko a andi ɗo pat to a tawi hunde nde kefeero saatuɗo mo allah wolwi haala mo nder alqur'ani ɓuri ɗuɗugo kefeero fu ɓuri marraji 4 allah seni ɗo wolwi haala firawna o o wi wato yastahayuna nisaakum ɓeɗo korna wato ɓiɓɓe mon rooɓe adil ta ngam yoga wato hande ngam konngol yoga buude en woɓɓe buude en misra siyoɓe wato hande masalan woloɓe haalaji masalan wato en andi masalan no annabi moussa waadi ɓe saharatu firawna o wi wato hande yoga buude en ɓe mbi lahu firawna anna mawludan yuladu fi bani israil yakunu sababan li jahabi mulkika ɓe mbi woodi dañeteɗo wato dañete ha leñol banu israila ɓe a hunata ɗo woodi dañeteɗo toon wato hande masalan dañeteɗo o lattan sababu nattugo laamu maɗa o wi ha o wiya no ka warata o waɗi yimɓe wato o salliti ɗo wato ɗaɓɓita deeɗi wato hande deeɗi wato hande banu israila ka fo wato dayaɗo gorko ka fo ɓe mbara ɗum ni wato o waɗi nden allah soni ɗo waɗi annabi moussa dañama hitande man mbaraka mawnina er sare ma ko waɗi saman andaka e alqur'an o wi wa fi dalikum al azab o wi wato hande wa fi dalikum herɗuma toon maɗa al azabu yangada wa fi dalikum al azab yangada o wi a ɗin jamalla bo wa fi dalikum wato sappa ɗum ɗum wiyete wato al azab yangada awi ɗin jamalla bo wato hisneki bala un wato hande lorana to en wi yangadama bala on ɗum masibo a ibtila on ɗum jarraba e kayr allah to en wi wato hande masalan dalikum man sappeki eri hisnuki bo in amun kanjum ɓe o in amun ko neminaki iwɗum min rabbikum her jawmi on azimun bala o mawɗo ko won dalila o tafsiri banni ngam kalimol bala haalungo arabiya ngol yofete dow mana yayni min al abdadi ngol yofete wato dow mboɗenga ɓe sarrufu wato hande ɗiɗi fu ɗon ɗon to en wi wato hande fi dalikum ɗo ko sappi ɗiɗi fu wolwerɗo her neminakima wato hande hisnugo babira e moɗon har sani fir'auna ɗo wato ɗum moƴƴere ɗum hunde iwde her jawmirawo moɗon to en wi bala o mana sarru ɗum masibo bo wato hande masalan her hirsugo wato hande masalan ɓiɓe banu israila ɗo her yangada wato hande ɗum o yangidata banu israila ɗo ɗum masibo mawɗo iwde her jawmirawo moɗon wa is farakna jawmirawo ɓe waskuru inne siftore is wakkati farakna wato hande min pecci ay falakna min pecci wato albahra mayo bikum ɓe sababu moɗon annabi moussa nde o ƴoniri firawna dina o mawniti o sali allah seni ɗo umrimo hijra o wurtodi wato ɓe yimɓe maako o wurtodi ɓe yimɓe maako en waɗi hijra masalan firawna tasniɓe ɓe wato sembeji muɗum ɗi duniyaru wi ha mbarda ɓe masalan wato jawmirawo hisnimo jawmirawo hisni wato annabi moussa ɓe yimɓe muɗum banu israilin ko en kanju jawmirawo wiyata ha ɗo waskuru ciftore onon israilin ko en iɗo wakkati faraknamin pecci ay falaknamin ceeki albahra maayo bikum sababu moɗon bi sababikum sababu moɗon maayo ɓuldum ngol en wiyata maliya ɗo barul male hoore mago masalan ha ko wayanta Suez to wiyete ɓuldum masalan toon o eri o waɗi sahara o sina o wiwa to hatta dahaltumu ha natuɗon maayo ngo annabi moussa ɗo sera maayo ngo firawna waddi hoore ɓe sembeji muɗum yimɓeji ma ko kultori allah umrimo malaikajo wayi saatan wimo o tappa dow maayo ngo ɓe sawru maako tappande fu laawol waɗa ha gaɗa o tappi tappanɗe 12 wato hande yimɓe maako fu naati laaɓigo eeri gaɗa timmi wato firawna bo waɗi dari laari hultori o yi maayo ngo anditi fakat wato hunde nde na dow ɗawiya wato seno noon puccu maako dippiti min amrillah wiyama jibrila wato umri dippiti puccu maako dippiti masalan
nasti maayo go Allah wanginanimo puccu masalan puccu Jibril hadisaji masalan puccu ma ko nastugo ko numako go nasti maayo go ɓe nasti ɓe kewi go kab Allah lorniniyam dow maɓɓe ɓe fof halkiɓe wato ni jawmirawo halkiri firawna o fa anjaynakum min kisni on minen garaɗi yolago wa akadakna min jooli ala firawna wato hande yimɓe firawna be firawna fo ay qawma fu yimɓe mako maahu ɓe mako Allah tani ɗo halkiɓe nder maayo ngo wa antum tanzurun alhaal moɗon bo on ɗon giya ilantibaji fa himƴagu albahi maayo alayhim dow maɓɓe on ɗon giya no maayo majjiniriɓe masalan ɗum ne maayo moɗon to ɗum wayi banni ndewe Allah seniɗo ha to jibbinan ɗon deftere wato hande waddan ɗon moƴƴere ndewe mo kanju jawmirawo siftiniri nema ko won noon ɓi adama numa ko Allah neminani ɗum dow muɗum arande kam Allah wodinimo wato waɗimo ɓi adama ɓurnimo tagle fo nden mawɗum ma en julɓe Allah waɗimo o julɗo ya ihwan waɗimo o kakkilɗo na o bemduɗo na o jaytaɗo masalan nemaji Allah limtatako ɗiɗo waɗata o ɗowtana Allah har ko Allah umri o tokko annabijo sallllahu alayhi wa sallam jawmirawo wi wa id waadna Musa 40 layla وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. قال الله سبحانه وتعالى جمراوي وإذ واعدنا وكت من إينني وإذ واعدنا وكت من إينني موسى النبي موسى 40 ليلة جماعة سبان النهي جمراو سنيدو إينني النبي موسى جماعة سبان النهي واتو عندك كنجو واتو وإذ واعدنا جنجرا محالو بألف كنجو يتوي بألف واعدنا واتو بدايقل بني ودونها إقاء دايقل ɓurna ɓurrawu en fu ɓe alifi banni wa id waadna wakkati min ilinani annabi Musa 40 layla ɓawo timmugo jemmaje sappanɗe nayyi wato nutihi min dokkan mo wato kanjum ɓe liriwata 40 ɗo ɗum zarfu na nder zarfu 40 man o hokkata mo ɓawo timmugo maje wato woodi janguirɓe o wa duniha ga en wato alifi man wato andema abi amrin al basri kanko tan jangi banni ɓurrawu en bat waadna wato ni ko anduɓe mbiyata o wi wa id waadna wakkati min inani Musa annabi Musa waadna qira'a jumhur ɓurna ɓurrawu en abou amrin al basri jangiri wato waadna wakkati min inani Musa nutihi min dokkan mo wato deftere tawreta wakkati timmugo 40 layla ɓawo jemaje sappanɗe nayyi indan qidwa iya wakkati timmago maje min dokkan mo a tawrata deftere tawreta li ta'malu biha ngam onon banu Israila on huura be maare ko woni nder maare shari'aji gonɗi nder maare on huura ɗum wato summa takhastumul ijla nder masawi umaji kalluɗi maɓɓe on alqur'ani tokki fefti kadi wato jawmirawo hokki annabojo nelaɗo er maɓɓe deftere wato nde masalan ɓawo ina balɗe sappanɗe nayyi ndeɗe timmi Allah hokkimo deftere nden annabijo sallllahu alayhi wa sallam annabi Musa o warti o tawi ɓe mbaɗi wato ɓe mahi ngaari ɓe ɗon ndewa ɓe mahi ngaari ɓe ngaɗi lawru ɓe saalino yimɓe maɓɓe e labbi ɓe mbi annabi Musa neeɓi wato balɗe sappanɗe nayyi tan ɓe lori ɓeɗon ndewa labbi gon wato har lewru yimɓe tarihaji ko bolwata Allahu alam ɗum neɓɗi Allahu alam ɓeɗon mbiya ɗum lewru juldandu lewru siwtorandu zulqaada siwtorandu ɓe aran jewata zulhijja ɗum wiyete sappanɗe nayyi man o lori o wari o tawi yimɓe ma go warti wasaninko en warti wato rewoɓe labbi ɓe tappi ngaari kañeeri ɓeɗon ndewa o wi summa takhastumul ijla foti jogitiɗ ɗon wato al ijla iyil ngaari alladi sangahu lakum samiri ilahan biyeteɗo samiri goto nder maɓɓe yahudinkejo biyeteɗo samiri o ɓolinani ɓe wato hande masalan o ɓolinani ɓe kañeeri ndi ɓe joggino daga misra ɓe gu'ino yimɓe misra masalan o ɓonini o waɗani ɓe gaggel tan wato hande ɗo ubba ɓeɗo taari wato rewangel ɓe garti yimɓe wasaninko en wato rewoɓe labbi ko ɗum fayidata ɓi adama accata qur'anu acca tokkago annabijo sallllahu alayhi wa sallam nden wato hande wara tokka lawru ɓi adama dayo ɗum ko wiyete lawru ɗum hayre ko ɗum mahol ko wato ɗum horre ko her asama ɗum woni ko her leddi wato hande o wiya oɗo rewa ɗum taga ɗum woni wilkare masalan jawmirawo seni ɗo wiyata summa takhastumul ijla hoti wato hande en jogitiɗon al ijla gaggel o wi wato ilahan deweteɗo samiri waɗani ɓe ɗum min baadihi ɓawo annabi Musa
ay ba'da zihabihi ɓawa dillago maako ila mi'adina fa inorde amin o yehi her ina allah ha o wartida ɓe deftere tawreta o lori o waɗi o tawi yimɓe mako wonniti o wi antum zalimun jomirawo wi alhaal moon on toñake koye moɗon bittikhadihi ɓe jogitaki wato ngaari ndi ngam ɗume li watikumul ibada fi gayri mahalliha ngam on wallini dewal har ko rewatake kanjum wiyete zulmu wato hunde wallinana nokkure mare li watikum ngam ballinki moɗon al ibadata dewal fi gayri mahalliha hertana nokkure dewal ngal wato hande on dewi ko rewatake kanñeri e hoosi wato e ɓolini nden wato hande masalan o heeɓi wato o hoosi o ɓolini masalan wiyama har tarihaji wato hande wiyama her tarihaji tafsiroɓe ɗo gadda saruji ɓe mbi wato har kosɗe puccu jibrila warino yande ɓe era maayo allah yinimo har puccu ngu yaaɓi fuu hunde fuu yeeɗita baɗɗum fuu yeeɗita huɗo winita o nokki leddi man wato hande o sigi nde ɗum waɗanimo sarru masalan nden wato nde annabi Moussa dilli o waɗi ka ɓolingo wato hande masalan fawneji ɓe jogino o waɗi ngaari se o hooyi ɗum o waati nder ngaari go sendi ɗo ubbandi ɗo waɗa haraka ɓe mbi wato na annabi Moussa majji deweteɗo muɗum ɓe kefti allah la hawla wala quwwata illa billah wato ni o wi wato hande summa afawna ankum jomirawo seni ɗo wi hooti min jaafi on be majum fuu ma hawna min moyti zunubakum zunuba moɗon min baadi dalik ɓaawo majum min baadi dalika al ittikhadi ɓaawo jogitaki ngaari go la'allakum tashkurun ngam getton beela on gettan wato min mbaɗi noon fof on getta ko woni sukru on loran on ndewa allah la'allakum tashkurun on gettan nimatana nema amin alaykum dow moɗon ɓe laatake ɗum yimɓe dundarɓe salorɓe en andi wato wolaɓe allah moƴƴani wato babanu israil annabo en ɓe allah nali fuu ɓurna nder israilin ko en allah seni ɗo hokki ɓe ko hokka e ɗuuɗɓe nder tagle allah be majum fu wato ɓe dundarɓe salorɓe masalan ɓe barbarni annabo en ɗo jangga alqur'an wa id qala musa li qawmihi ya qawmi iskuru ni'matallahi alaykum id ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin ɗo en ɗo jangga ɗum allah hokki ɓe ko hokka yimɓe fu ɓe paalay wato hande masalan ɓi adama to lattoba maɓɓe to allah neminani ɓi adama o yettora allah ɓe rewgo allah وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون jomirawo wiyata wa id atayna ɗum fu ɗum nemaji ko hokki israilin ko en o tokki o wolwi nemaji ɗuuɗɗi wato hande wa id atayna wato wakkati min dokki Moussa annabi Moussa alkitaba deftere wiyete tawreta allah seni ɗo hokkimo deftere tawreta wal furqan ɗum atu wato mo tafsir min kokkimo wato tawreta wal furqan sendirore gonga e fewre wato sendirore gonga e fewre kayre wiyete wato hande deftere tawreta atfu tafsirin ɗum wangingo kitabu man o wi ay to anda alfariq sendirande bayna alhaqqi wal batili tawreta nde sendirande hakkude gonga e fewre wal halala wal haram sendirande wato hande halal e haram nden wato laati ɓe bonnide ɓe harrafnide ɓe gayli nde ko laati yahanta ɓe pat ɓe itti ɓe gaddi goɗɗum ɓe loowi ɓe gaddi wato ɓe bindi wato ɓe mbaɗi ɗum tulmud wato hande masalan ɓe bindi ɗum ɓe ngeebi ɓe bonni o wi wato hande jawmirawo wi wal furqan alfaari sendirande bayna alhaqqi wal batil wal halala wal haram sendirande halal e haram o wi la'allakum tahtadun ngam kandi toon be maare wato ngam kandi toon be maare la'alla o ngol taalina ko ngol tahaqiqi masalan ko bo wato li taraji wato hande masalan to taraji kam se to laati wato raja uman ɗo laarani wolana e man tan wato hande her allah kam la allah wona suyuɗi qariban ha alqur'ani fulitta haqiqi wato hande la allakum haqiqa no kandi toon bimana min mbaɗi ɗum wato hande ngam kanditoron ɗum o wi min abdalahi her majjere ɗum nafayi on wato hande allah sene ɗo jibbinani ɓe tawreta neli annabojo nder annabo en mawɓe annabo en annabi Moussa alayhi salam wato o waajiɓe o wondi e maɓɓe annabi Haruna ɗo wondi ɓe maɓɓe wato annabo en ɗuuɗɓe allah neli annabo en fuu wala her annabo en ɗuuɗi annabo en fof banu israila e ngari ɓe waɗi kam mbargo woɓɓe ba annabi Yahaya e Zakariya e Shaya limtatako nden allah sani ɗo waɗi ɓe mulukan hokki ɓe ko hokka e tagle fo ɓe paalay noon masawi uji maɓɓe mbayi masalibu maɓɓe ɓi adama to nani kalluɗo o ren to taw o aba mako so nani boɗɗo o huwa heɓa o laataba mako
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى جمرا وسنرية وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم وقت النبي موسى وينو يمبي مودum يهودا بنو إسرائيل أو يتوي الذين عبدوا الإجل رewɓe ngaari nde o warti o tawi ɓeɗo ndewa ngaari o wiɓe yo ya qawmi ɗo ɗum findina kala gaajowo fuu be man fuu no annabi Musa o tikkiri Allah seni ɗo wolwi tikkira maako Allah seni ɗo wolwi tikkira maako ha alqur'ani wa algal alwa o sakkini alluhaje tawreta annabi Musa tikki be tikkira man fu nde oɗo yonita ɓe o yoniri ɓe ɓeyinin Allah seni ɗo umrimo o hoyna konngol her Fir'auna ɓadima Fir'auna tokkoto gaajo masalan ƴonowo dina se o mara hikma ko noon o wiyaɓe ya kuffar o huɗayɓe sam o wiyata ɓe ya gawmi ni o wiɓe ɗum ɗo wi adama faama ɗum o wiyata ɓe ya yimɓe am o laafi ɓe her maako ɗum ɗo ɗo ɗelmingo konngol wato kanjum woni yo hikma o wiyayɓe ya heferɓe o huɗayɓe laahiri o wiya gawmi ya onon yimɓe am innakum onon ɓe zalamtum anfusakum on toñake nafsuji moɗon o ƴoni ɓe ɓe koyɗum o laafi ɓe her nafsuji maako her nafsu maako masalan o wiyata ɓe o yecci ɓe ko ɓe mbaɗi ɗo ɗum hoore maɓɓe ɓe tooñi o wiya gawmi onon yimɓe am laafugo annabi Musa laafi yimɓe ɓe her maako ɗum findinan kala ƴonowo diina fuu se mara hikma wato o wiya gawmi ya onon yimɓe am to na noon kawol wonayi goɗɗo ko o yiɗi o nanantama ko jiɗɗa kanjum o wiya gawmi onon yimɓe am innakum no onon zalamtum on toñake anfusakum nafsuji moɗon on toñake nafsuji moɗon bittihajikum ɓe jogitaji moɗon alijla ngaari on mbaɗi ngaari on ɗon ndewa hoore mon on tooñi ngam wato ande yangadaman dow moɗon on jogiti ngaari ndi ilahan deweteɗo wato on tappa hunde ɓe hoore moɗon ɗum lattita deweteɗo mon no ɗum warata fatubu ila bari'ikum o umri ɓe tuuba o wiya to tuubane tagɗo on wato tagɗo on fatubu coƴƴite tuube ila bari'ikum faade tagɗo on haaliqikum tagɗo on kanko on Allah loranemo ɓi adama ko ɗume o waɗi ngam geddal ka wala ba keferaku to ɓi adama wato ande wasniti ko hufrani o sendiri ɓe keferaku man haala o metata wato hande nastugo nder keferaku o simtiri kanko woni o julɗo wato jawmirawo seniɗo laɓɓinimo wato o wala junuba ko kaye annabijo wi al islamu yajubbu ma qabla wato islamaku tawi an ko arti yeeso fu ko wonno yeeso pat Allah seniɗo yaafimo o fuɗɗiti yande man ba yande man o daña wato masalan laaru wato no ɗum hoyri ɓi adama wato hande masalan ɗo seesa haala tuubu non noon geddal bo ga en shirku ko ngale to ɓi adama o wasniti koni o yeddani Allah o sendiri be magal haalan jonta masalan o metata wadgo bo magal ha abada Allah seniɗo yaafake mo kanjum wiyete tuubu wato kanjum wiyete tawbatun nasuh wato masalan ɗum wiyete tuubu to ɗum hakkunde maako ɓe takle ɗum jawdi on o hokkita ɓe to ɗum neɗɗaku o yerdina ɓe masalan to ɗum heɓaki o waɗana on man do'a masalan on man maayi malla bo ɓe gondayi wato onne masalan to ni yafnugo man heɓaki jawmirawo yerdinan o yago innal hasanati yuzhibna sayyi'at wato jawmirawo wato yerdinan o yago kanjum annabi Musa umri yimɓe mum fatubu tuube wato lorane ila bari'ikum faade tagɗo on haaliqikum tagɗo on min ibadatihi ngam rewgo mo o tagi on ngam ndewon mo nden on acci mo on mofti wato hande masalan kañeeri ɓe sardi masalan on waɗi gajjol way on ɗo ndewa lore ndewe wato tagɗo on nden wato bahaɗo jawabu suwal bana ɓe ƴamimo nomin ndewrata nomin tuubirta wato kanjum o wiye faktulu anfusakum mbare nafsuji moɗon en jii her ummatore anden saalinode tuubu heɓatako koyɗum wato ɗum yetti se mbarta nden her ummatore nde konngol be anniya tan heeyi ɓi adama ko geddal iri ngale o waɗi wato hande masalan to o tuubi o laɓɓini tuubu ma ko o wasniti Allah jaɓi en andi woodi qissawol annabijo sallllahu alayhi wa sallam e yecci hadisewol cahingol goɗɗo barowo ko o mbari yimɓe 90 o jeenayo o waɗi o tawi rahibijo o ƴami ɗum
o wiyatamo wato ande masalan o bari yimɓe ko ɗuuɗi o woodi tuubuna so o tuubi Allah jaɓanna o yama o wimo noy a mbari o wi sappan e jeenayi rahibijo wiya halluɗo machine ɗum kam yiyanayma tuubu mi yiyanayma tuubu a ɗuɗɗini o itti ka faye ma ko o mbari on goo bila wato tuubu wala jam o dilli o yehi o tawoye goɗɗo bo rahibijo goɗɗo bo dewowo goɗɗo bo o ƴami ɗum o wi wato ndawa to ande masalan ɓe o mbari hel o woodi tuubuna o wi yiyanaymo tuubu o mbari ɗum o yehi hertataɓo bo wiyatamo noon wato a waɗi hunde hallude no fanti machine amma Allah seniɗo hinnayi mum peesiɗo wato Allah yaafete amma sarɗi man se a sotta her nokkure nde a yeddi Allah o a waɗa hijra a dilla her nokkure kadare a lorata her geddal a lorata her leddi ndi a yeddi Allah dillu on go se dilli masalan do anni a tuubi a se ajal mum bo yottake o yehi wato ha o fandi nokkure go dey ha to her ɓaawo ɓe saka go latti bana sak o woni dede balɗe ma ko timmi malaika en yangada ɓe malaika en ɓe wato hande masalan ɓe hinnaye ɓe arotiri ngam malaika en hinnaye warata ho ata yonki muminijo ɓe yangada bo kayen ho ata yonki kalluɗo ɓe jaawi ɓe ngari ha ɓe ho'a yonki mako o do'ori wato ɓiɓɓere mako do'ori her o husiti go wato hande masalan yonki mako nde Israila loosi malaika en jokkiri wato hande mo en fo wi wato hande masalan kayen hoƴata Allah seni ɗo umri ɓe ponda leddi wato hande her o iwi be her o yahata to ɓuri ɓe poondi ɓe tawi her o yahata ko ɓurata ha fakande dede wabare ma ko do'ori tan Allah seni ɗo yaafimo wato wi adama masalan ko toroto bo timmode wonde masalan ɗum ɗo wato hande her ummatoje wato no goɗɗo waɗiri geddal fuu toni o tuubi tuubu laambu Allah seni ɗo jaɓan wato hande masalan ɓi adama oɗo ha lewru ramadan o andi lewru tuubu tata o joota dow gedde ko wiyete jootugo oɗo anni nde o heɓi wakkati fo o yeddan Allah a'udhu billah kanjum wato istinfaru nafata ma al israri wato hande hawtade masalan anniyago yeddan istinfaru nafata wato ɓi adama hiima ɗum masalan wala anduɗo ɓi adama ba kayum o andi yaake mako masalan o andi wato hande no o wayi kanjum haani wato hande o tubana Allah har ummatoje artunoɗe masalan tuubu maɓɓe caɗɗum seniwe maɓɓe caɗɗum goɗɗo huwa geddal o fina o tawa ɗum bindu ɗum ha to handa ha yolde maako fadiha ka wala her ummatore annabijo sallllahu alayhi wa sallam nden annabi Moussa umri yimɓe ɓe tuubu maɓɓe se ɓe mbarotira o wi faktulu anfusakum mbara e nafsuji moɗon ay liyaktulil bari'u minkumul mujrim o wiyata barriɗo laaɓɗo mo rewa e ngaari nder moɗon mbara dewɗo ni won tuubu moɗon o wi wato ɗum woni o tuubu maɓɓe seniyoji maɓɓe to soɓe memino goɗɗo se o taya pellel man nden enen ndiyam laɓɓinan Allah seniɗo hoynani en herdina annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi zalikum annabi Moussa wiyata ɓe zalikumul ɗaɗlugoya ton maɗa wargo hayrul lakum ɓurani on inda bari'ikum hertamɗo on dikka to on mbarotiri wato hande masalan on tuubi wato ɗum ɗo wato Allah yerdoto on yangitata on lahira ɗum o wi ɓurani on inda bari'ikum hertamɗo on wato hande fawa fagakum li fi'li dalik o fondi on wato faade huugo bolwa ɗum wa arsala alaykum Allah seniɗo wato hande yofti dow moɗon sahaba rulde sawda ɓalere Allah waɗani ɓe nargol ɓalewol yimre waɗi tukuy ɓe gi'otirta ɓe umri wato hande ɓe umri wato rewɓe ngaari dari safuwol gotol wato hande ɓe ndewawi bo dari safuwol her juuɗe mum kafaje husidi joɓe yago mbari ɓe fuu wato ni wato tuubu maɓɓe ɗum ɗo her ummatore diina islama ɗum waɗata ɓi adama ko o waɗi fuu kiita maako kiita wargo wato hande masalan hududu wato haddiji wato her sariya ɗum kaffarat amma to ni hande kiitama yottayi sharia masalan kanko on wasniti o tuubi Allah seniɗo jaɓanimo tuubu maako ɓi adama o yawɗina tuubu ya ihwan kanjum o wi wato li Allah yussira ba'dukum ba'dan nargewol ngol ngam tata yoga moɗon yi'a yoga enɗa fa yarhama sakko wato hande hinnamo yurmamo hatta ɓutila minkum nahu 70 alfa ha wato mbarama har banu israila ko nandata 70 fataba alaykum jawmirawo jaɓi tuubu dow moɗon o wi qabila tawbatakum o jaɓi tuubu moɗon ha ɗo tafsiroɓe bil ishara sufiya masalan tafsiroɓe bil ishara yimɓe sufiya masalan ƴaƴanɓe zuhdu kamɓe wiyete wato mutasawifa ɓeɗo tafsira wato ha ɗo ɓe ishara e mbiya yo wato hande masalan ɓi adama mbara nafsu muɗum har sunoji wato ɗum wiyeteer ummatore nde nafsu ma ko o mbara ngu o ɗiggina ngu masalan
suunoji ka fuu ko suunoto ɓiɓɓe adama fu ko hunde dagindema o fantinta sakko ha o ɓaɗa wato hande har hunde ɗum wiyete wargo ngo fatoto ni o mbaɗi nafsu ma ko o yeeɗan ngendam tilimɗam mo huway ko moyi heɓata ko yiɗi ni ɓe tafsirta bil isharati ha ɗo o wiyata wato ha ɗo fataba alaykum jawmirawo jaɓi tuubu dow moɗon wato qabila tawbatakum o jaɓi tuubu moɗon innahu huwa tawwabu rahim jawmirawo o woni jaɓowo tuubu arrahim kinnowo sababu en mboɗino keña wato tawwabu ɗo wona biyeteɗo noon se Allah singa wato tawwabu ɗo ngam goɗɗo ɗuuɗa tuubukijo wiyatake noon wato ɗum khassa sifa Allah innama ko jawmirawo ɗuuɗa jabki tuubu he tuubuɗo arkanu tawbati en mbolwi ɗuɗɗum ya ihwan ɗum wasnitago dow geddal nden nden seedugo ɓe maagal nden nden waddata ba maagal nden wadda mboɗengaji en andi wala denaɗo her geddal ko moy se annabo en wato nden ɗum wayi noon ɓi adama tata darta junuba muɗum no ɗum duurgi fuu ɗum duurɗum fuu Allah seniɗo ahsahullahu wa nasu Allah seniɗo hejjitayi ɗum o waɗi malaika en bindi ɗum tabitini ɓi adama tawan ɗum ko hulni her junuba a andi fakkat a waɗi junuba ka a tuubi a anda fakkat a jaɓanamana aɗo hatar nga wala wahyu iri wari yeccima a jaɓanama kanjum hulni ɗum muminijo kulowo Allah hulan geddal mum tum oɗo hulata Allah nangramo o anda ngale Allah nangirtamo masalan e ɗume boɗɗima ko masakko ha moytangal muminijo ɗo dow haɗarɗo hultori lakin wato hande sara er dina islama tuubuɗo tuubu laambu jawmirawo seniɗo jaɓowo tuubu kanjum o wiwowa tawwabur rahim kanko wiyete jaɓowo tuubu kinnowo ɓi adama tata gikke lakin ɓi adama wona dow kuje ɗiɗi muminijo kam dow kulol wato hulgo Allah be tammugo mbardari wato o wona dow jana hayni tammude wona Allah hinnotomo wato Allah hinnotomo wato o tata gikke Allah yafotomo masalan wato o wona dow man o wona bo wato oɗo hultori ko o waɗi kalluɗi ɗi noyta Allah nangramo ɗi to o ñawi tammude ɓuura to o jammo bo kulol ɓuura heɓa kuugal ɗuuɗa alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب يسر وأعن يا كريم. قال الله سبحانه وتعالى وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة jawmirawo seniɗo ɗo wolwa moƴƴeɗe o waɗani banu israil nden ko banu israila bo ga balni moƴƴeɗe ɓe gettayi to ko wolwani ɗum ɗo masalan ngam ha kala ɓi adama neminaɗo fuu yetta Allah seniɗo yettugo man wiyete ɗowtango mo ko umri jaɓa huwa ko haɗi to ɗum wiyete shukru. en ɗon janga daga Kenya ko heesi Kenya haala banu Israil ɗo dogi nder surawol Baqara ɗo jawmirawo wi wa iz qultum wakkati mbiɗon onon banu Israila ɗum to timma ɗum timmingo wato hande nemaji ɗi o limti ɗi mbaɗa ba sappo ni to goɗɗo lori be tadabbuhu tawata o wi wa iz qultum wakkati mbiɗon onon banu Israila wa qad kharajtum alhaal haqiqa on gurtidake ma Musa awtade annabi Musa alayhi salam on gurtodi be annabi Musa ha jahon pellel nanoyon wato hande bolle Allah wakkati gurtiɗon wato li ta'taziru ngam geldi toon ilallahi faade Allah min ibadati l ijli wato ha ɗum woni yo rewki ngaari
وسمعتم أنني كلامه بل الله يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا on wi annabi Musa min nuɗɗintama min jaɓantama dey se to min wi Allah payyan ɓe gita hoore ɓe ƴami hunde mustahilire her duniyaru wato nde ɓe gurtodi ɓe annabi Musa masalan waktara Musa qawmahu 70 rajulan limiqatina nde o wurtodi ɓe maɓɓe masalan kamɓe goo wato hande ɓe mbi nde ɓe nani bolle Allah ɓe mbi way ɓe jaɓayi se to ɓe gi jawmirawo ɓe ƴami wato ko heɓata ko her duniyaru ɓe mbi ya Musa an annabi Musa lan nu'mina laka min jaɓanoytama bimana min gonɗinoytama Allah on wolwata ɗo hatta nara allaha jahra ha min giya Allah payyan o wi iyanan giɗɗe gite hoore ɓe ƴami wato hunde nde dunkaka ɓen dunkaka yigo Allah seniɗo masalan Allah seniɗo yiyata ko her duniyaru annabi Musa alayhi salam nde o ƴami giki jawmirawo en gi ha surawol arafi to wato ande masalan no jawmirawo wimo lan tarani lamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka fa kharra Musa sa'iqa jawmirawo yiyata ko her duniyaru seher lahiraru mumin en tan yiyata Allah dalila man alqur'ani wujuhun yawmaidin nadiratun ila rabbiha nadira mumin en to naati aljanna inanama yigo Allah amma her duniyaru Allah yiyatako to yi o to no annabi Musa yiyanmo jahili en masalan ɗo estana suuji muɗum herman ɗum waɗata ko Allah yiyatako ngam annabi Musa o ɗaɓɓiti jawmirawo riwanimo lantarani ɗum bo wato heɓre wonde bo majjiri ɗum wiyete mutazilinkoen ɗum ɗaifa ɗum yimɓe wato hande masalan ɓe majjiri wato babul aqida jama'are wato ika gala ɓe